Kosoy neto no kai so sami foti ko hochede Cherno Malik Sow ari bandirabe kutorode Cherno Malik Sow jom gandal timungal chelungal e fanuji chertudi sotawi yidema woni ko dangal chagal leedi mbimi Cherno Malik Sow ina gollodum ancha tirado dewgal biddo wala ni ka commerçant ad yidi njeeguma yare yeso woto am yettoy Cherno Malik Sow ada wondi e dabre kunude gorko ladde wala ni gedema fof ina chatti mbimi ya ukoidema hatun to Cherno Malik Sow an bandirado jidu jokundir de Cherno Malik Sow hono bata wat compose 78 186 02 48 Cherno Malik Sow ko jom duaw jabado Kajodi, do kono min kam mi wawa jodat. Hmm, ko addi bon. Hi anda ko addi bon. An kam an yera hol ko bawda e mudum. Hi ko wodi kel. Hi sona tan o mono darni o do biddo janan tan jeyni. Yo ya sonno yawo mi anda ko mburu mburu bado no kudi nagge ana meedi yidi dum gilato no dawi. On mburu ko woni. Hi ko andi tan. Yo o sodo. Ah, paddi ni di. Mi fami. Ana meedi yidi mburu bado no kudi nagge ana. Yero wiimu yo sodan dum on mburu ah o sikko yejji tani yar nala mo yejji o ronki dande o wi o artata mo hebi bobalo mo way jon joni ko alsan artirimo alsan artirimo dañan wi ko mo fiyam kado rutitima haale dum do e dum no halorto be do kay joni ko munyarta sabu ko lahal yifi mbedum dum no tiagal lahal yiru mbedum an kam joni ko yonen tan ortata ko cogge men kanko holko hadi mo horde ni ko dum nambi ya yaro wi ko har ha saha jula don non woni haramen mi ne makkam ko njulugo bur wadda korka wono ata ko dafar kanko an ko no njulu kam atango mo yalta gallo mo daw mar o jula are ndu ko woni gonga hay korka ka habe mako hadu no fotti non kabi wondi ko nyalaw mo kork neddo ne nala nyamel yero hersa haade bandam haale en ala ko bawda e makkom kono eto kulmina mo seere jeewa jonde be nyeewu ko alsan tan kadi tampar rondo yobe kadi arti alsan kay ko mayde mo baaka eski en ka do korko en lepti mo korko ala do yehi taw korko fuddaage en fuddi wonan hay balde di tan hunde no wayni mus ko mi mayde imin jettin kapanta eski en hul bin may jettin jabar ko no tawra kam ken lori dum jogor mu dum jogor mu min ko mi may do galtali subak galtali kikide min fof o tera o doga kadi wullo mer min ko mi may do bannam fo sokkima e kam da kam joni ko munyal tan jogoro dum wonno e dem bada kadi furan ko be nyinga ngam dum non tagal eden dum min dum munyanam be tan mon fo jewono yiltirti parce que tag di kam mot ngon sinno ko hakkille beldo kam punta ada dah ad dum nin ha ara kon sangal hakkille welan halde rek se taade hebi do so ari halde makko punta dira e makko sabu ko dum woni lawol koy e moji joni kam so ari mami nakum bul bin nam se ni ko dum woni lawol kono non so jabande kadi mi funta e sa nappi so jomum jabani punta hakkille welan mami nappu non mami nappu kam mi dilli ha dill so jaban mi funtu mi jew mi dafa mi welno mi jew e o so jaban non kam hankat mi na lax mbaw mi ni woppan mo tan no yo horan ni woppan man goddu en kam man sal kam ha mus so bi jabi ni sal
Hey, I'll go, hey, man. I'm not going to see it. Ah? What are you doing? Sawoni no journalist arrive laki a jottata konsi patron ma lewru fof beydam te salaire ar way nam dadi de non beta ham kadi nam do ben gandum ala andi kay mi nam do ma holde ana yoro kam waddi problème mon kadi ko waddi mon yoro de sona o nelim wiyam soro mo buru bar mo kudi nagi buru bar no kudi nagi woni holdum buru ko ni waddi way ko no kudi nagi ni peole eh kay ko an hal jono wala jalam bitik fof mo nyaam mi wima yeyam buru ban kuudi nagge biya ala mara fiyama to de ko nyaami fof be ngone jalde mi timbe mi sami arti bade andi o warar kam alsan arti kam o wi do han o mo nyaama mi buru halu mi de kuudi nagge nduti simi kadi mi dañani ngartum gilenden ha joni o mo na fiya kam tan o mo na fiya kam tan dum tahi o bi chonji ndokuda kam fof edi ka jaro kam di o hefti o do hanin kor o do wuti so yalte bannam do warat kam antoni antoni de mbure kudi nagge woni holdum wana konko wi non kanko wi ma non peole wala ko peole wi ma kay peole anne jahara halu dum gandi halta a dawri no walde budika di di a danyata dum ala antoni hore ma de ko peole wi te konko wi non wala an wi non bingelam gela yan dum gela hangi ha jom madam dar dum ronki yidi wi holo mo pidir tumi am mi wuli ni yit to woni to badda mi yani mo madam jew madam konko suudi dum ko woni ha sido ko antoni de boubel ak hakille ma o lay sago neddo mo julora bende ma yora wonde kanko horata konko meeda horti ano mara do hora mara hora kay min anni kam tan ala gorko jiddo mi so won gorko jinnodo kam taw nom yalte mo yi yero no o mo yimma ko ngoro ni yidi kam anni ala yidi mo ha ko no pigal mbaro dire pigal ko an toñal ha non toñani mo an toñal kay sa ne la mo tapala menda tapala menda pewol a hedoto ko no biya ay kudim nagi dum non gay dum kay yoda tin wallam hen jangore wasa loddi mo yom lorto kam te sam lorto o fiat kam tan bena lorta ko loro kay dampe sabudi ha loro kay e ko garda ko ni adan lere seda e ni lere kay yodi ara yodi kay masallah hutra firam boni irza mi are sota wona irza bro wa irza yoro ko irza ha aran no ko 40 ma sota wona irza e hanu mi hanu hanu jumina mi joro to wona mi yare lewol abdu mi yare lewol mi yare sani so mi yare sani abdu so mi yare farta mi yare mi jabo ma e ayiwa te dum dum ayiwa tende hol dum lowol nyalam ayiwa te ko ni han yara hor sa wonda hor fas a hor porta wala ndal tagal ha min wi man pourquoi hor ha won gorko lo kel fo da sel min hakilam selan hakilam selan hak mo hakilam selan Allah wi wo wasa hor de min hakilam selan joni jabar hakilam ma selan a hor porta yo do en do kale won ta do hor min waawade sa yidi yaldindem gallam no galle ma non yaltinam galle ma mi noddo furran ko mi wiye borome laabi da harbi kawon ko yaltinimi galle ma mi noddo son mi noddo kare kawon gondo kongo o mi noddo ay mayram si mi halanam mam noddo mayram si amri mi halanam mi noddo arwa si mi halanam kambe bo mi wiye kawon baba gal ko yaltinimi galle ma ko wiye mi yaldu galle ma sabu galle ma ko mi wawa wonde ton min ko kalmi gonne laabi saidi nodda aduna fof mayram si noddan mi arwa mo jiddo fof nodda saidi nodda rama mi wonda ko dum korka hora far do sa wondo o monta do hotta ya ay kam mi horata wallahi hora wallahi kam mi horata a hora non ya seri mi horata wallahi hora mi wala hora mi ya ngam mi hora kon ko sabi a hora ko tuma ga galle o hor ko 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 mbare wona ko yire mbare wona ko yire mbare mi wona sak ma ko saka wona ko saka mbare mi eh ya yimbe ngon ko korka lawru wotu hiran lebbi sappo wotu alabiye
tot meñan ko a hor fort min wala nendo min ko malaika min wona nendo min ko malaika malaika non Allah rewata dum malaika Allah rewata dum min ko malaika malaika non Allah wi malaika narra jahannam min ko aljanna faami so may mam wuur hami kimmi so wuuri hami kimmili so mi kimmili nguurinda mi mayat hal may min ko aljanna faami sohlaani mo hor an onon fot onon jogi be bernde balebe onon jogi be bernde be feewani be onon fot hor bele bele mon de laab min berndam no laabi wallahi Allah no teedi billahi ka berndam no laab onon fot hor bele bernde mon laab yer an e debbo yer e bisnuma yer a hor sabi Allah hor wallahi wawa ala an yer hor ka gokko modu kilifa cuklon gondo yen cuklon kam cuklon kam ko cuklon kono poddo no mani su woni do e gal ene wad ara nyalom yimbe ne kor hein ada nela nela nyalom birka yi ngalata yedu nyalom ni be dañata ni mart birka yi su kor ko yonti ko horde taki dum ka birka yi dene ka mart sindis nyalom ko lu sabe dum sabe dum ko kor ko ni hersini Min nanda no hersini pat dum ko da andudi non no hersini wad da mawdo kelifa do baddo war ene nyama nyalaw kor ha dum dum kay daga bindak jang nanda lu pour mi dum wara ay derala hen wat fer kor wat dum hor wat fer kor wat dum hor no hersini fu fali hersina do wada ha gatti bonde nanda mawdo hor min bur wawi horde mur way horde kono mi sikkan taw no hersina wallahi Allah no seedi mi andano moje dame andan mi firmi fu sa hori sa horani fu mi nangirmi horam ko mi malay jom berni bonde de den futi horde mbere berni mabbe laab min tar bernam laab mi Allah na neddo hay der ko bone bernda mi mi non yim wasi horde so fini gilni jibina mere horde mi nira an no hersina Allah non tagani o tagani mo warta o tagani ngadi mo horde sagoy korat wallahi Allah tagandu bi sagorani mojjen a hor sahori sumay Allah fiyaka sahoran eh hadi Allah kay ko malaikaaji di mbiyaran be ngom sohoma ha ngal taw njaha buwar bokka mi habde den mab mi so fi gobbe mi fi gobbe se piya yeha bi a yeha kambe ho ngiyan ben kab a bi dañi ko nibir gessi tin da hor bene wawa habde men and ma yasin findi ne kejja kejoda sa fini ndawra ko wallahi Allah sid mi da ande sodde e burikaaji nyalaw mun hersini wallahi mi da ande Allah ko burdum hersina dum taki jom burikaabe jeewe jeeta